كتاب 11 باب 21 درس 1 كملخص الفقه في التوريث بالرد نيوت 1 في رونغول اودو كدوني مرتدو الردتي الرد مرتغول لغتان قال الصرف كيلغول والارجاع ييلتي تاغول لو قال نو يرده رتيما ردان ارتغول ارجعه ييلتمو وصرفه ييلمو والارتداد urutagol murtugol arujuu ko yiltitagol ko minhu ko e mudun summiyati ridda woni ko murtugongol inna innitira li anna sabdu rujuu ko ruttagol ani dini iwa ka dina sahi selluka ya haka keferan kako waradi murtugol fi istilahi ka sharia al faridaini fardaini farilaji di huwa dun sarful baqi ko yilagol ko hiditi kon minat tarika imorde ko accakon an furudil warasa gay gebe horono won idha lam yakun staylata ke hunaka don asibun habito todo yastahiquhu mun handi dun ila asabil furudi faade jomirabe gebe den bi gadiri furudi him sabu embere gebe mabbe den wadal kan Allah Allah subhanahu gaddaraw e bi furudan gebe alwarisata rono be ben bin nisfi fekere wa rubu enaya bal wasumun e jeta tabal wasulusu le wasulusaini e tatabididi wasulusu e tatabal gotal wasulusu e jega bal ko dedo gebe Allah hapik alqur'ana ka suratu nisa'i wa bayyana hima bangini kayfiyatu turisil asba e mbadi ronegol ronugol habito tobe minad dhukuri imorde ka worbe wal inas e karebe wa qala nabi ana bajjan sallallahu alaihi wasallam maaki alhiqo jonne alfaraida gebe den bi ahliya jom majje fama bagya kala ko heddi ko fali awla rajulin dhakarin ko gorko burdo handude e mudum wo kadi haray won ko hendoto fa kana latiki hadha alhadith odo hadith ash-sharif tiddudo mubayyinan ko bangindo lil qur'an wa nande alqur'ana rende wa rattiban ko de ko jokkondirdo lil warasati e fi runu gongol binawihim sabunoni ji mabbe din ashabul furudi ku jomirabe gebe den wal asbati e habitotobe ha si fow jetti ku lutti kon non kambe be hetta on ko on wiete habitotodo si luttali o marage bal si lutti aw fa da wajada stay wo dama ashabun furudin jonge beden wa asbatin e habitotobe fal hukum nyaawrne wadihum arayno la poy dal kan bi an yota kon le jonnete dul furud jomirabe gebe den furudam gebe mabbe de wama baga kala ko heddi baada ha bawti dun don yota jonne non lil asba habito tobbe wa illam yabqa hay sawni hadda ki shay'un hay hunde sadatal usba e wa illam yabqa sayadda ki no shay'un goddum sadata haray fukkik haray ani la ma al usba habita gongol haray abiti be yobe amalan ka golletirgol bi hadal hadith sharif o do hadise teddudo wain wajada si wadama usubatun habitibe fagat pete ronobe direct ala akhadul mala reko be yetto jawti ndim bi tawsib sab habita gongol ala adadi ruusim e do kontore ko e mabbe de innamal iskal ande muskilan kawani fima idha wajada ko staywoni wadama ashabu furudin jomirabe gebe la tazgharu tawanon dun yolata furudum gebe mabbe den attarika ko accakon imana e walam yujadu tawawoda kadi asbatun habiti be yakhuduna bina jattal baqi ko heddi ko fal baqi yare ko heddi ko fi hadil hali onno al hali yaridu ko jolintedo ala sabil furudi toujours e jomirabe gebe den ko ben kadi yiltito sendita dum mi gadri furudim embere gebe mabbe den ghayra zawjain harawnaare sendirbe ben dido wadal kadun lil adillatil atiya ko sabdi dalilaji wondi arde do awwalan dalil arano gawlo taala ku dalal alqur'an alla ka alqur'ana wulul arhami jomirabe endamben baaduhum yoga mabbe awla bori handude bi baadin yoga fi kitabilla ka defter alla ashabul furudi jomirabe gebe den min dawi arhamil mayyiti ko be woni jeyaabe jom en am maydo fahum awla bi mali ko be buri handude e jawdi makko ni wa haqqo ko be buri handude e mayri min gairim di goddo gokko ina kambe saniyan di munu galu nabi ko mako nabajo sallallahu alaihi wasallam man taraka kalaki malan jawdi fa huwa araindin jawdi don li warasatihi ndi wodani ronay be mabbe rawal bukhari wa muslim wa hada dum do adami ko wasegol fi jami'il mal e der dendanangal wa hada dum do amun ko hubutum afwan amun ko hubutum fi jami'il mal e der dendanangal jawdi alladin din yatrakahul mayyitu ndi maydon accata
wa minhu nu'imudum ma yabghi ma yabqa kon ko heddoto ba'dal furud yoga e gebede fa yakunu lato ashabul furud jomirabe gebede haqqo bihi ko kambe buri handude e majje li annahu sabukuni no dem min mali mawrisihim ko jiyade e jawle ndondi mabbe salisan tatabun dun ja ari fi hadis e hadis sa'd bin abi waqqas radhiyallahu anhu annahu kan ko qala ma kani li nabi annabi sallallahu alaihi wasallam lamma jaahu tumande arn tumande ne laad arno ma yaudu ho himo ndaramo e min maradi e nawnaare makka asabahu nde o mayi nden em min maradi e modde nawnaare asabahu hebunde mo kanko saado maaki e rasulullah la ya risuni mi mararo no belan illa ibnatilli sonaji wu ngangotum walam yunkiru alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam ne laad alla e yeddanaano mo hasural miras kontore ndondinin fi ibnati e biddo makko bi maana be anyaano wonde manna o be yeddaano wonde o jiwu maako ronta be jabuno walaw kana dalika staino latike dun khata an ko faljere wonde jiwon kon hanaronde lam yogiru ne laado tabintinta be maaka en don kisan o o jiwu maako hanaronde kon holli korona e fadal al hadis hadisun hinu tindini ala anna sahibal fardi wonde no jomiraabe gebe den ya khudu ko be yettuma bagya kala ko heddoito ko baada fardi baawo gebe mabbe den gasi idalam yakun silataki huna kadon asibun habbito tobe be no gasay be yettude ko hedditi ko wa hada huwa rat ko dun do ni yiltutugol ko dun woni jonnutugol eh ko dun do ni jonnutugol on andi ko wiiden kom firunugol birraddi runugol jonnutugol bi mana innitira murtudo iwi kadina yi ka kefiru kono yiltutugol don gol wona yiltitande keferan kaako ko yiltitande gebe habbitotobe ben baynon habbitotobe ala awa yiltitanin dun do duwa be ronde ben kati on fami wa hada huwa rad ko dun woni murtande yiltitande fandande donde wona yiltitande igol kadina yahaka keferan kaako alladina ben yuraddu alaihim ruttitabe modun jawdi din ho jami'u ashabil furud dun ko dendanangal jomirabe gebe den baabe yetti baawbe yetti gebe mabbe den ko hedditi kon fi habbitotobe ben baynon habbitotobe ala a dun don ko yiltititi dun e mabbe be fop be senda ma'ada zawjan sona jombidirbe den bendido lenna zawjan sabu jombidirbe bendido kadi yakunaani gomdi hebe laato min ghairi dawil arham arona be jomirabe en dan kambe goddo hino jomba janano goddo janano hino jomba fala yadkhulani be do natata fi umumi qawli ta'ala en der hubutugol dalol Allah wa ulul arham ko jomiraabe en dambe baadum yoga e mabawla buri handade be baaden e yoga fi kitabillahi ka deftere Allah wagad ittafaqa gomdi fottani ahlul ilm jomiraabe gande ben ala annahu e do wonde ko woni la yaridu e ko do woni e la yuraddu ruttetaaki ala zawjain e do resindirbe bendido illa ma rawa maru ya sona kon ko filla an usman ko yette sen usman radiyallahu anhu no kanka radda o ruttuno o jonnutuno ali sayna ali e zawjun olle ko modi e radda o jonnutuno ala zawjin e do modi bo o jonnutuno modi yo o ruttuno gebe heddeti den o jonni modi bo wa hada dun do yahtamilu hino rondite anna hono kanko aatahu o jonni mo li sababi sababu ghairi raddi ko alda e ruttugol tum ka kawni wono latagol mo li asbatan ko habbitotodo awdi rahimin ma ko jom endam fa ta o jonni mum ni ajli dalika.